ko haani. Jooni noon nde wonnoo leyɗe ka wonɗen gaa, ɓe haɗi ɗum ɗon, ɓe harmini, ɓe fawi lette molnaaɗe e hoore muuɗum, haray wonaa yo neɗɗo on kadi o naadu hoore makko fii sunna on, o naada hoore makko e albalawuji molanaaɗi, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Mo heɓi feere nattugol fayɓe mum sonnaaɓe ɓen, ɓe wontoya ka men ton, ɓe teddinee ton, ɓe okkitiree ton, ɓe ne'ee ton, ɓe jannga ton Qur'aana, ko ɗum ɓuri moƴƴude e ɗi ɓe janɗugol gaa. Ko goonga goy, hannde aduna on fow, ɓiɗɗo welaa dankaade, welaa heƴinde e juuɗe. Kono no wayi wo no wayi, sinda ka meɗen ton seeɗa. Si tawi woni on tigi watta ɗum, haray wota on tigi farlu hoore makko naadegol kaso maa ittugol amande ko on tigi mara feere, sabu teddingol sonnaaɓe ɓen. Kono noon, wota en tewto ko wona e wowleede wonde ɗum wona e sunna jeeya. Ko e sunna jeeya, ko e lislaamu jeeya. Kono no ara fewndo ɗon tawa waawataa ko gollitireede. Aro e ñande goo sansa tawa no waawa gollitireede. Ko ɗum waɗi wona hukumu on wonɗen e ittude. La narfa'u al-hukma, walakin qad yu'allaq li dhurufin. Kono waawi ñaaworde nden nde yowee taho sabu alhaaliiji fewndiiɗi. Ñande ɗin alhaaliiji feƴƴi wo, on tumaati artay. Wano wiyeten noon fewndo ɗon jihaadi. Wonɓe noddugol fewndo e jihaadi no waɗa atantaaji, liɓa avion je ɗum, a wiya ko jihaadi. Ɗum ɗon, min e haqqille am wonaa jihaadi non. Kono en wiyata jihaadi muli. Fewndo ɗo ko ɓe wonɗen e waɗde jihaadi ɓen ɓuri jogaade en doole. Ko Allah wi, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wa ma a'dadna lahum mastata'na min quwwa." Ko Allah wi ko en heblan ɓe ko marɗen feere ko fof e doole. En heblaaki hay huunde. En heblaaki hay huunde, wi jihaadi on. Ko haala non. Kono noon en wiyata jihaadi montaama ɗo haa pooma. Non gasa aro e ñande goo, julɓe goo, si wonaa enen, julɓe goo, ñande goo, yawman min al ayyam, julɓe goo wooda hebliiɓe, prépariiɓe, moƴƴinɓe arme, tawa kamɓe ɓe waawi dartaade heeferɓe wiiɓe diina gasataa ɓen. O anndi wiigol ñaaworde nde gasataa ko waɗaade fewndo ɗo, e wiigol ñaaworde lannii few naa gootum. On anndi e suumayee, si tawii hiɗa selli, ko ya hooru, si a sellaa, ko honɗum watta? Ko ya ñawlo, ñaama, haa honde? Haa tuma selluɗaa ka. Idan ko ɗo woni ani alhaali teddingol sonnaaɓe ɓen kadi haray ko non wayi. Si tawii gastaa fewndo ɗo, ñande Allah yo newno yo gas wo haray no waawi waɗeede. Naam. Haray lannal ngal ka juma ɗo. Amma juulugol juma laawi ɗiɗi e juulirde wootere, mi yi'anaali ɗum ɗon dalil, mi yi'aali ka winndi. Ko haani kon, ko yo ɓe juulu nde wootere. Si nder juulirde nden heewi, haa ka ɓe waawi hattoyde daraade wo, tawa saffuuji ɗin no tokkondiri, maa hara ko taƴi saffuuji ɗin ko taraw, hara yo ɓe daro ɗon haa ka ɓe ronkoyi wo, ɓe juula nde wootere. Mo tardi heɓaali feere juulugol juma on, juma on no jogii lonto. Juma ko lontii ko fanaa, yo ɓen tigi ɓe ar ɓe juula fanaa. Haray hay huunde alaa ko fawi ɓe toonin ɗum. Ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon, kono juulugol juma laawi ɗiɗi, imaamu gooto. Imaamu gooto, hay si ko imaamuɓe ɗiɗo e nokkuure wootere, min on mi yi'aali ɗum ɗon ka winndi few. Ko wi'a si on tigi arii tawi juma on juulaama, haray ko yo juulu fanaa. Ko waɗi juma on ko fanaa lonti. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan ya docteur. Lanndal ɗiɗaɓal ngal, min miɗo e leydi, leyɗe ɗen fow hooraari, hay Saudi hooraari. Leydi non ka mi woni ɗon, ɓe inni yo men hooru. Ɓe innaari ɓe yi'i lewru ndun, ɓe inni tun yo men hooru. Yo mi hooru, mi jokka ɓe, kaa ɓay Saudi e ɗeya leyɗe luttuɗe hooraari, wata mi hooru? Si tawii woni ko julɓe nunɗuɓe hoolaaɓe, ɓe wi'i lewru ndun yi'aama, Woɓɓe yi'ii lewru ndun, hoolaaɓe, nunɗuɓe, hara ko hoorude e maɓɓe. Amma si ɓe innaali lewru ndun yi'aama, ɓe yi'i tun yo hoore, tawi leyɗe ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, leyɗe ɓattiiɗe ɗon ɗen, e leyɗe ɓe tawata no hittini fii daragol lewru wano Arabie Saoudite, ɓen non fof ko yi'a lewru ndun, haray yo on tigi fanku ɓude hay so hooraali. Yo accu haa ɓee ɗaa hooroya, o hoora. Wota o daro non e peñe ñe o inna min mi hoorataa. E on no korka ko huunde gundoore, yo jokku o fanka, o jokka haaju makko. Tuma o nanoyi leyɗe julɓe, nunɗuɓe, hoolaaɓe, anndiraaɓe kipugol fii daragol lewru suumayee, ɓen ɗon ɓe wi'oyi ɓe yi'ii lewru ndun, haray ko yo hoore, on tuma o hoore, o hoorida e maɓɓe. Tuma ɓen taƴoyi, wo kadi taƴida e maɓɓe. Ko luttuɗaa kon, o waɗa mudaaraatu. Naam. Inchallah. Shukran, jazakumullahu khairan. Lanndal tataɓal ngal, Luxembourg, ko honɗum woni ñaawoore Euro Million on, ko ɗum woni loterie on? Naam. Loterie on. Loterie dagaaki. Loterie ko qimar, qimar dagaaki. Ko waɗi loterie on ko mbuuɗi yimɓe wona ƴetteede jonne goɗɗo. Ko gooto wona e ɗaynireede e yimɓe luttuɓe ɓen, fii no ɓe ñaamira jawle yimɓe ɓen bi ghayri tibi nafsin. Wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batili. Ere dagaaki, loterie on no o wayi, wo no o wayi. Woni ko jooni jooni joon, woni ko janngo janngo joon, dagaaki. Shukran, jazakumullahu khairan. Lanndal hikkingal ɗon ngal, ko ɓe faala yen ɓannginan ɓe fii ñaawoore foto, tiiragol ngol, yowugol ngol, ko honno si tawi yowete, ko honno woni ñaawoore fii foto? Ko lanndal luggungal, ɓe détail ngal seeɗa. Fotooji no waɗi nooneeji, no woodi fotooji harmuɗi few, no woodi fotooji dagiiɗi, no woodi fotooji wonɗi hakkunde ɗon. Fotooji harmuɗi ɗin, kala ko lesaa, maa ko mahaa, tawa no mari ɗowdi, a ƴettay naɓaa joɗɗinaa. Wano ɓe labbe men lesirta piyooji maa yimɓe maa barekoy maa ɗuma, maa ɗum si ko mahaa ɗum, estati no harmi, ɗin ɗon fof no fottano ndeydi harmi. Go'o. Ɗiɗi, fotooji ka rewɓe wirtiiɓe woni e muuɗum, ɗin ɗon kadi no harmi, ɓay ɗen anndi wonde foto no memmina faaleeji wurin hay ko joom foto on memminta kon hakke. Ko waɗi ko on tigi waawi tenjinde foto on, kon o tenjinta ɗum wonde joom foto on. Nano lantuma ko ɗum ndaarirta mi. Ɗum non kadi no harmi fotooji rewɓe wirtiiɓe ɓen. Tati on, fotooji waɗiraaɗi fii teddingol joom foto on. Wano e leyɗe goo, karamokooɓe goo, hakken ko ɓe yiɗaa, ɓe teddinaa, ɓe hormoraa, ɓe innay fotooji maɓɓe ɗin si waɗaama e suudu ndu sumataa, si waɗaama e otowal ngal yanataa. Bal si foto on yi'aama e leydi, ɓe mooɓondiray, ɓe jiloyoo fotowal ngal, ɓe lunnoo ngal, ɓe wi'a, "Subhanallahi, Allahu akbar, Allahu akbar," haa ɓe yowoya ngal. Hein? Ɗen non fotooje, ɗum woni dewal. Ɗum ɗon, ɗin fotooji ɗon kadi no harmi. Fotooji dagiiɗi ɗin, ko foto kala ko tawata na ko mari wonki, no dagi. Ma foto ko mari wonki, kono hoore nden e ɓanndu no senndindira, no dagi. Ma foto mo tawata ko laamu ngun lanndi fii mum, identité, passeport, kala foto tawata laamu ngun no lanndi, on non foto kadi no dagi. Foto seede, seedingol wonde ya halfina, ya waɗoya huunde, a yahi fewndo ka watta huunde nden ɗon, a waɗi ɗon foto. Hollugol hii a waɗiri nde no haaniri non, ɗum ɗon ko seede, ɗum ɗon haray ɗin ɗon fotooji fof hino dagi. Honno lutti? Ko foto souvenir. Foto souvenir, karamokooɓe no yeddondiri. Karamokooɓe Saudi ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, wano Cheikh Ibn Baz, wano Cheikh Albani rahimahullah, wano Cheikh Salih Al Fawzani Fawzan, ɓee ɗoo no yaari wonde fotooji ɗin fof no harmi. Hay souvenir ji ɗin. No lunndiiɓe Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin e fatwa makko mo mi heɗi, mi jooɗori, wano jooɗorɗen ɗoo ni, mo yewta. O wi'i, "Alladhina yudahuna khalqa Allahi," ɓe no nanndintinna e tagu Alla ngun, ko si tawi on tigi deesin maa o lesu, maa o tafu, maa o mahu. O wi, amma appareil on, wonaa nanndingol tagu Alla ngun. Ko tagu Alla ngun tigi o woni e ƴettude mbodo muuɗum, o waɗa e kayit. O wi kanko, ɗum harma. Taban no tawti karamokooɓe Misra e Maroc e nokkeeli buy, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɗum ɗon yaari ɓe inni o fotooji ɗin haray ɗi harma. E ɗin ɗon photo souvenir ji ɗin, tawanaa ɗi ɗa ɗi wi'ɗen. Ka raɓɓiri ton no añaa wengugol ɗi, no añaa kono harma. No añaa, mo accii no ɓuri moƴƴude. Mi naati, mi memaali ko mi naataali ɓuri. No siññini ŋattata ta ɓannu belerru maa ndun. Donc haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, kono min mi yi'aali wonde haray hiɗi harmiri, waɗi fotooji wi'aaɗi ɗa, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan, Cheikh. Haray lanndal jowaɓal hikkingal ɗon ngal, ko honɗi woni sartiiji ko gorko waawata timminde telen sonnaajo makko haa hara sellanii sonnaajo on ka o tortoo hoore makko? Ko honɗum e honɗum gorko waɗata ko lunndii diina haa harata si o waɗii ɗin ɗon no sellana sonnaajo on ka o inna o tortike hoore makko? Ko gorko watta tawa no lunndii diina haa debbo on tortoo hoore makko, jeyaa e muuɗum si tawii woni o juulataa, maa o hoorataa suumayee. Si tawii ɗiɗo o wattaa ɗiɗo, haray, yani, tuga l'islam ɗen jowi, si tawii o wattaa ɗe, haray ko kontaaka ko julɗo. Haray yo debbo yo torto hoore makko, ko waɗi debbo julɗo dagaaki ka o wona senngo ley keefeero. Amma bakkatuuji ɗi gorko on watta, wano sa o fiimay cigarette, ma o yaray ndiyan yette sooɓe ɓen, ma eyo, wonde o moltoto, o yahana jiwoy koy. Ɗiɗo ko bakkatuuji ɗi tawata ɗin ɗon ɗi bonnata dewgal. Aray ko moƴƴi ko yo debbo on yo waajo moodi makko. Si o acci, awa so accaali, ko Alla woni ko hasboyta moodi makko. Ɗum ɗon haray helata dewgal ngal. Ɗum ɗo ko yowliri e diina kan. Amma ko yowliri e ngurndan ɗan, si tawi woni gorko on o alaa dépense, o dépense ta ɓeyngu makko fes, ɗum no newnana debbo on yo torto hoore makko. So o mara dépense, ma o mara ka o loosina mo, ma o mara ko holtina mo, ma o mara ko ñawndira mo fes, ɗum ɗon debbo on no suɓina o muññagol, o wona ɗon, o tortagol hoore makko. Ɗum wiyete al ihsar bin nafaqa. Watti ɗon, ko si tawi gorko on no wondi e ayibaaji nder ton, ka senngo conci ko tawata ɗum ɗon haɗay o jonnutugol debbo on haqqe makko ka dakmitagol e makko, imma hara aalahun kun no fanɗi haa kun gaynataa haaju, maa no njanɗi kono wuuraa gaynataa haaju. Ɗum ɗo on fow, haray debbo on, ɓay ko woni tugalal dewgal ngal taho, ko ɗum ɗon ko mo ɓeyo ittan oya faale muuɗum. Si tawi aalahun gorko on, kun ittantaa debbo on faale few sabu fanɗugol makkun ka tagu, maa sabu anngal wuurugol ngol ka ɗaɗi, ɗum ɗo haray no newnana debbo on ka o tortoo hoore makko. Ɗum ɗo ko e ayibaaji gorko on jeyaa. Debbo kan no mari ton ayibaaji ɗi tawata si ɗi ton no newnana gorko on ka o accita mo. Naam, ko lanndal mumingal, ko ɓer ɗum ɗo woni ko mi annditi e muuɗum. Naam. Jazakumullahu khairan. Haray ngal ɗo lanndal woɓɓe kay lanndi, wo hiɓe faalaa yo yeeto ɓe yandi sabi Yalla, so tawi hino woodi ɓurɗo on diplôme ji ka meɗen Lagine fewndo ɗo. E no woodi ɓurɗo lan diplôme ji. Ɗon anndi, diplôme académique on, ko hatti ko doctorat. Fiya janngugol ngol ko janngetee winndaa ko doctorat hatti. Kono no woodi daraja goɗɗo goo heɓotooɗo yeeso, wiyeteeɗo professorat. Kono on ɗon ko heɓorta naa ya janngu. Ko si tawi Alla waɗi ko e nokkuuji ka université ji toowɗi woni, ko supervisata mémoire ji, ko yimɓe winndata lettre ji muɗum, doctorat e magister, e ko jannginta, maa sa wallifike, e tummodire conférence ɗi ko watta, ko ɗum ɗon, haray commission ji no waɗa toon. Ɗin commission ji ɓe jooɗo ɓe ndaara ɓe inna oɗo tigi tigi, ɗo niveau makko on ka ganndal, mo duwa wi'ede professeur, ɓe waɗa A2, oustaz, kursi, docteur, oustaz, docteur. Si tawii no hara ko wano Saudi mi wonno jooni, ma hara ko e université ji ka kelɗi mi wonno e muɗum, hara no ɓe jogii on ɗon, ɗum mérite on ɗon diplôme. Oustaz kursi, sabu ko mi janngini kon e ko mi supervise e lettre ji kon, e seeɗa ko mi wallifi kon, e participation ji kon tigi waɗi e soit niveau national e international. Kono ɓay alaa ka meɗen, alaa université ji fuu, woni ka français, woni ka anglais, woni ka arabe, commission jonnoowo on degré ɗon, alaa noon tigi heɓira. Donc, ko wi'etee no mari on ɗon degré ko docteur Kutubu Sano. Honno o heɓiri mo? Haala buy no nder ton. Alaa e ɗumannaade. Ɓe, kanko ɓe inni mo jogii professorat. Min mi yi'aali. Ɓe nama noon ko. Oustaz, goɗɗo no gaari o otowal muɗum honno? Oustaz, ko micro. Haray goɗɗo no gaari otowal ka yaasi. Forduwal haray yo yaw itta ngal, yandi sabi Allah. Goɗɗo no gaari fordu ka yaasi, yo yaw itta ngal. Continue. Ka yeeso garage o toon ngal, ɓe ƴetta ngal jooni, yo joomum dogu ƴetta ngal kañum. Ɓe wi'i mo jogii professorat. Ɗon ko Malaisie o wonno, kono ko o winndi kon, ko ɓe wi'i wo ɓe jonniri mo professorat kon, ko nande makko fii l'islam, tigi tigi na fii l'islam o winndi koy, na fii l'islam o ɗumani e muɗum. Kadi, wona on ndema spécialiste makko on, piiji buy no nder ton, mi alaa e naatde e nder détail ji ɗi. Almuhim, no woodi association ji suuɗiiɗi niveau international. No woodi ko ɓe faala, ɓe wi'a al hay'atu al alamiya lit taqribi bayna al adyan. Ko institut ji international ji fayda suuɗitiiɗi fii ɓattitindirgol diinaaji ɗin, fii yo diinaaji ɗin fof wonu huunde wootere. Mo jeyaama e mo, si ɓe tawi goɗɗo mo jogii haqqille, tawi kadi himo jaɓana ɓe ɗum, ɓe ukkay mo e ɗum, ɓe jonna mo ɗumaaji toowɗi, titre ji toowɗi, fii no ɓe gollitira mo e ko ɓe faalaa kon. No wi'a himo e nder mum on organisation. Parce que anndi ko ittete ka ligue, hari mo faala waɗde ɗon conférence internationale fii lit taqrib bayna al adyan, fii ɓattidirgol hakkunde diinaaji ɗin. Al yahudiya, nasraniya, islamiya, fow an tigi on wi'e fow ko gootum. Parce que no jeyaa e muɗum, winndananooɗo mo on, so winndiino, ɓay ko winndanteeɗo ɗum on. Mi alaa wowde a winnda e ɗon, haa sakkana goɗɗum on. Ko winndanteeɗo, ko yo o winndi mosquée o, kanko monta o wi'a lieu culte. Ko o winndi islam o, o monta o inna religieuse. Sifa no ɗin piiji, no woodi goɗɗi goo ɗi nder ton. Almuhim, ɗon si tawi woni tabiti mo jogii professorat, haray no senngo professorat, min mi hewtaali ɗum tan. Mi jonnaaka ɗum, parce que mi alaa ka ɗum heɓotoo. Naam. Shukran, jazakumullahu khairan. Haray lanndal hikkingal ɗon ngal, wo haray hiɗen campira, wano taaniraawo maa ko ƴeewa inna ko ɓeyngu ma, ma patiijo on inna o taaniraawo makko on ko moodi makko. Wo ko honɗum Lislaam wi'i ɗum? Islam no harmini ɗum. Wallahi, ɗen fijira ɗon ko fijirgol mboddi, hara ko njandi ɗon kadi. Naata hunduko kon kadi ka, hondu ɗum ka hunduko mboddi ndin. Taaniraawo ma ko ɓiɗɗo ma. Bee si a jantira ɓiɗɗo ma mo jibinɗaa debbo, inna o ko ɓeyngu an, bee si a jantira kadi taaniraawo ma. Ko ɗon non finɗen tawɗen, kono dagaaki, taaniraawo ma ko ɓiɗɗo ma. Ka gorko o, ka debbo o, ɗum ɗon no harmi. Etoɗen haa ɗum acca, yandi sabi Allah. Jazakumullahu khairan. Haray lanndal hikkingal ɗon ngal, wo fewndo haray ko juldaandu ni. Miɗo ñawli suumaye, miɗo woowi hoorugol tenen e alkamisa, miɗo faala hoorde jeego juldaandu ndin. Mi waaway fiɓude anniye gooto, mi waɗa ɗii ɗoo, ka waawataa, ɓay ɗaa ko sunna, ɗaa ko sunna, ɗaa non ko farilla? Fii yoɓugol suumaye. Hoorugol jeego juldaanduuje ɗen, miɗo ñawlinoo suumaye kadi. Miɗo waawi fiɓude ngal ñallal ngal mi ñawlinoo suumaye, mi hoora ngal, hara miɗo fiɓori ɗon kadi miɗo hoororde jeego juldaandu, maa si tawii ko mi hooroowo tenen e alkamisa, mi waaway waɗde ɗo hawtira wona huunde wootere? Sellataa, sellataa, en farilla wonaa ɗo yoɓeede, ɗiɗɗinitaake kadi e naafila. Gasataa few. Si on tigi no ñawli suumayee, ñallal ngal o hoori ngal, o anniyoto ko yoɓugol suumayee on. O waawataa bakkugol ɗon si jeego juldaandu, o waawataa bakkugol ɗon tenen maa alkamisa. Jooni non, ka tenen e alkamisa, si tawii jooni o yoɓii juldaandu haa gasi few. Jooni heddike jeego, o yoɓii suumayee on. O yoɓii suumayee on haa gasi few. Heddanike mo jooni jeego juldaandu. Ko ɓuri moƴƴude ko yo hooru ɗen ɗon feere, hanaa tenen e alkamisa. Kono si o hoori kadi fahin tenen e alkamisa on, o anniyike haray ɗon ko fof ko tenen alkamisa, kadi ko jeego juldaandu, o hoori ɗum timmanii mo jeego juldaandu, no gasa. E anniye, e moƴƴere Alla nden, no gasa ka Alla yoɓira mo ɗaawo, ɗaawo. D'accord. Naam. Jazakumullahu khairan. Haray lanndal hikkingal ɗon ngal, haray ko fii menen ga fii ñawlagol cuuɗi ɗin, ko haray ko honɗum maakugol ɗon e ɗum ɗon? Foti si tawii ko ka mi hoɗa, maa ko ka mi luwina, ko honɗum woni ñaawoore Lislaam e ɗum ɗon? Ngal lanndal ɗoo ko lanndal mumingal, si ko ñawlagol. Julɗo newnaa ñawlagol, woni ko julɗo o ñawli, woni ko keefeero o ñawli. Yo taw tun, si ko mbuuɗi o ñawli, hara o yoɓataa ɓuri ko o ñawli kon. Kala ñamaande pooɗannde ñawluɗo on intérêt ko harmunde. Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa riba. Woni ko banque ñawliɗaa, yoɓoyɗaa ɓuri ko ñawliɗaa kon, woni ko société, woni ko individu, woni wonɗo on. Amma jooni si ko hakkunde mbuuɗi e marchandise, a ñawlorii suudu ndun ɗoo jooni e 100 000 euros, a yoɓirii seeɗa seeɗa. Si ɓe inna jooni suudu ndun, ɓe waawi innde jooni, si ko cash yoɓataa, ko 100 000 euros. So a addii cash, 100 000 euros hino suudu. A, ko lewru lewru yoɓirtaa, ɗoo e nder duuɓi 5, duuɓi 10. Donc haray ko 120 000 euros yoɓataa. A faami? Hii. Ko honɗun e mun ƴettuɗaa? Inna a mi ƴetti jooni ñamaande nden. Ɗon no selli. Fii kala Cheikh Albani kañun e Imam Shawkani hiɓe morti ɗon seeɗa. Ɓe inni sellataa, kono no sella. Ko woni jumhuur en ko wi'i wonaa yon sertu ɗon hara on tabintinaali goɗɗun e mun. Inna gasi jooni fof e mun, janngo, jooni mi ƴettii ndu ɗoo. Kono anndingol ma jooni mi yoɓay cash, maa mi ñawloto, ɗun ko janngo. Serton e hoore ɗon, ɗon dagaaki. Ko bee fixon ɗon ko honɗun e mun, a yoɓay cash on, hii, aw, nde yaadu e dambuɗi. Maa o jooni mi yoɓiray seeɗa seeɗa on, jooni ko 120 000 on mi ƴetti. Ɗoo hino dagi. Amma yo banque on lombo hakkunde maa e jon suudu ndun, inne banque on soodii ɗaa, ɗumannike ɗaa, ɗon riba no naati e muuɗum. Si naa hara banque on yaha sooda suudu ndun gayna few, ndu wonta e compte banque on. Banque on ñawlire suudu ndun no faaliraa o jooni. Si banque on soodi ndu 100 000 euros, ɓe waawi ñawlinde mo 150 000 euros. No ɓe faalaa, jooni kamɓe jeyi. So a soodi huunde maa ñawlike huunde, ko an anndi no, ko an anndi. Ay banque on no waawi ñawlaade suudu ndu. Ɓe ñawlora ndu 100 000 euros, hakkunde maɓɓe ton, ɓe siña kaydiiji ton, ɓe ñawli. Ɓe yeeyita ndu. Ɓe yeeyitira ndu 150 000 euros, kadi ñamaande ma yoɓira seeɗa seeɗa. No sella. Ani so a ñawlike huunde, jooni mi ñawlike o téléphone ɗoo. Mi haaldii min e joom téléphone on ɗoo, ko 500 euros woni coggu o téléphone. O ñawlii lan mo haa lebbi 2. No sella ka mi okkitira mo. No sella ka mi yeeya mo. No sella ka mi ñawla mo. Ko honno woni sellataa? Ko mi yeeyitugol mo mo kanko prix cash gaanin ko o ñawlirimmi kon. Ɗum wiyetee iina. Jooni, hiɓe waɗira non goy jooni. Jooni mi ara ɗoo jooni, oo ɗoo ko yeeyoowo téléphoneji ɗiɗo fof no ɗoo. Lan faalaa yo ñawlan 500 euro e, yani, yo ñawlan 400 euro, fii yo mi yoɓitoy 500 euro. Kono si mi ari mi wowli ɗum, ɓe karamokooɓe ɗo fof innay, "O docteur, ɗum ko riba." Mi ara mi inna, "Ene o téléphone ma ko jelu, si ko ñamaande?" O inna, "Ah, docteur, si oɗo si ko ñamaande, ko 500 euro o ñawlortee ɗo." Mi inna, "Ah, mi ñawlike mo. Bismillah." Awa jooni ko lebbi jelu, lebbi ɗiɗi. Jontiri 500 euro. Mandi mi ñawlike mo. Mi asa mi ndaara, mi inna, "Ah, ndaara mi yeeyitay o." O inna, "Docteur on yeeyitay?" "A yeeyitee lan. Jelu yeeyito?" Mi inna, "Ah, sa addi jooni 400, hara ko cash, ɗo e ɗo, a hendoto mo." O inna, "A wallinee mo ɗon." Mi wallina mo ɗon, o lima 400, o jonna mi. Si lebbi ɗiɗi maayi, ko jelu jonnitoyta mo? Ko 500. Ko ɗum wiyetee bay'ul iina. Al iina. Jumhuur en fof wi'i ɗum ɗo dagaaki, heddi Imaamu Shaafi'i. Imaamu Shaafi'i wi'i no dagi, kono dagaaki, aslan dagaaki. No gollitiree ka otooje wano Golf. Yimɓe gollitira ɗum ka otooje haa feƴƴiti. Jooni si goɗɗo faalaama jombude, imo haa toon jini fayda e 100 000 ɓale. Tawa noon o mara. O yaha o ñawloyo otowal, o ñawloya ngal 50 000 dollars. O yeeyita ngal ɗon 40 000. O hendo 40 000, o watta ka jiifa makko. O yaha kadi e place goɗɗo goo, o ñawlora wongal kadi, masalan, 60 000 dollars. O yeeyita ngal ɗon 50 000. O heɓi jelu? O heɓi 90 000. Jooni, ka ɓeeɗa ɓe waɗi lewru ndun ko jelu o yoɓata. No gasa duuɓi 10, duuɓi 15, haray mo e nder ñamaande. O ƴetta ɗin ɗon, o yaha o waɗoya haaju makko. Ɗum ɗon dagaaki, ko ɗum wiyetee bay'u al iina. Kono jooni banque on, si tawii ɓe ñawlike, ɓe yeeyitiima an suudu ndu, hara ella alaa. Kono en tiiri taaraare no nder ton, ɓe sifanike lan haa tawi tigi on no wona gere ɗo ni riba no nder ton nani. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray lanndal hikkiingal ɗon ngal, haray ko honɗum woni ñaawoore sonnaajo maa gorko, goɗɗo e maɓɓe waɗa jeeno? Est-ce que ɗum ɗon helay dewgal ngal ka walla helataa dewgal ngal? Zina no harmi. Allah daali, "Wala taqrabu zina." O wi wota on ɓatto. Ɓe ali taw memude, taw on ɓatto. Zina on no harmi. Kono zina on bonnataa dewgal. Si gorko moltike yahi jeenoyi, acci ɗon ɓeyngu mum, en mbawa ko dugula. Ko yahanɗaa to ko ɗum woni ɗon kadi. Laaro maaki fof ko kucce goote. Ko ɓay tun seytaane cuɗanay goɗɗo ko harmi. Sinaa ɗum, wallahi, fof ko gootum. Huunde serta. So waɗoyi ɗum, o arti, haray dewgal bonaali hakkunde makko e ɓeyngu makko. Kono kadi ko ɓeyngu makko moltoyi waɗi ɗum, yo Allah dandu en ɗum. Al balaawu. Kono bonnataa dewgal noon. Kono no harmi. Haray no hibbi habbi on tigi ɗon. Wallahi. Naam. Jazakumullahu khayran. Wo ko honɗum woni ñaawoore imaamuujo, hara mo faami diina, himo hunji Qur'an, kono noon haray ko fattuujo? Sella ka sellataa? Imaamuujo fattuujo, wano ka mazahibuuji Imam Malik e Ahmad, Abu Hanifa, Shafi'i, ɓe inni no añaa ka waɗe almaami tabutuɗo, imaamu ratib. No añaa, na wonde ma no dagi. Amma wi'ugol feƴƴingol mo tun o julna ni, no dagi, na ella. Ɓe wi kadi ko fii honɗum ella waɗiri fii yo waɗe imaamu ratib? Ɓe inni li anna al alsinata tusri'u ilayhi. Sabu ɗemɗe bonɗe ɗen no yaawi yanoyde e makko. On anndi ardagol, naa ko weli fii, so a ardike yimɓe ɓen, wonɓe contre ma ɓen fof ko ayyibe ma ko ɓe woni e ndaarude. Ɓuri hay ko a wonda ɓe takkidete. Si a haɓidoyi e goɗɗo ngon, ay, fattuujo kadi woni almaami. Ere on anndaa o ko fattuujo. Ko ɗum ɓe añiri, na wonde ma no harmi. Ka Lislaamu na fus, si o fattuujo tawi kanko ɓuri janngude Qur'aana, yo won almaami, na añude. Jazakumullahu khairan. Hara hikkondir on kadi toujours e imamankaaku ngun. Imamuujo himo hunji moƴƴa moƴƴa. No woni noon goɗɗo toon o hunjaaki Qur'aana on fof. Kono imaamuujo hunjiiɗo on fof himo heewi faljugol moƴƴa. Oɗa non hunjaaki fof, kono hino selli ko janngata kon. Haray ko honɗum maa ko hombo ɓuri hanndude almuudo? Oɗa o faljay ka, ko waawa. Hurufuuje ɗen haray woni sella, woni jankinkin. Kono Qur'aana fof no ɓowri ka hoore. Nelaaɗo maaki, "Ya'ummul qawma aqra'uhum li kitabillah." Almoto yimɓe ko ɓurɗo ɓe janngude deftere Allah nden. Kono kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe wi'i ɗo, ko faandaa ɗo e janngol Alqur'aana ngol ko tawa hiɗa waawi jannde nden, hiɗa anndi kadi ñaawooje ɗen. E si tawii oɗa no hunji Qur'aana on fof, kono karfeeje goo sella, waɗe lahan. Oɗa hunjaaki fof, kono ko janngata kon no selli, lahanu alaa e mum, haray ko mo lahanu alaa e mum on, ko on ɓuri hanndude e almaamiyaagal. Si oɗa itti lahanu on, faljereeji ɗin, bonnugol karfeeje ɗen, haray kanko ɓuri hanndude e muɗum. Kono noon, si tawii kadi on ɗon hunjiiɗo Qur'aana, kono mo hunji Qur'aana tun, kono anndaa ñaawooje fii julde fus, na sujuudu qabla, na sujuudu ba'da, o anndaa e huunde fayde ɗon ɗon, haray jannguɗo seeɗa mo hunjaaki, anndi ɗen ñaawooje ɗen, ko on ɓuri hanndude e almaamiyaagal. Naam. Jazakumullah khairan. Haray lannde ɓe Luxembourg ɓen ko ɗo haaɗno. Jooni haray yaafoɗon ƴetten ɗo lannde sonnaaɓe wonɓe ɗo ɓen hannde. Si arten noon lannde men ɗe, yaafoɗon sabi Allah. Ini lanndal aranal ngal, wo ko honɗum woni ñaawoore on iwtuɗo hajju maa umra, o seytinan ma fii a hiwroyaake mo? Ɗee ɗoo fof ka sonnaaɓe ɓen iwri. Naam. Goɗɗo iwta hajju, maa o iwta umra, mi ronka yaade mi hiwroyoo mo. O seytina lan, o taƴora lan fii ɗum. Honɗum maa ko ɗum e mum? O ɗo o yaaraali hajju e umra on fii Allah. O ɗo yo ndar ko moƴƴi annuye makko on. Sikka haray mo mari baraaji. Sabu na kala ko waɗiraaka fii Allah baraaji alaa. Sinaa ɗum yahɗo hajju e umra, no waawi wa yahɗo juuloygol fana arti. O yahi juulugol fana arti. Ko ɓe o yahi o hiwroye. Ko farilla mo Allah farli e hoore ma yahɗa waɗɗa. Na ɓe mo yahi anniyike yahi hiwroyke ma, fa biha wa ni'ma. Si goɗɗo yahaali ko on seytinanta ma. Maanaa mum haray a laɓɓinanaano Allah annuye on, ko yawɗa ko fii heɓugol teddungal, si a arti yo comportement ji yo waɗe, yo waɗe e marasimuuji, hiwreɗa, jooɗoɗa ɗa, ɗumaneɗa ɗa, ɗum non haray baraaji alaa, ɗum na fus, haray o falji. Naam. Jazakumullahu khairan. Sonnaaɓe ɓen ɓe lanndi, o haray moodi makko no inni yo ƴettu jilbaab, o ƴetti jilbaab. Kono moodi makko kanko kadi femmbay waare ndun. Ko honɗum woni ñaawoore waare? E moodi makko waɗi ko moƴƴi senngo goo, kono senngo goo kadi yo ɓeydu waɗgol ko moƴƴi ngol. Yamirgol yo ƴettu jilbaabu, naam, yo ƴettu jilbaabu. Kono kan kadi yo accitu waare nden. Femmbugol waare ɗo no harmi. Pellet, hiɗen femmbude goy. Kono acciten bayɗen nani. Ɓay tun ɓe alaa en e nanngirde fii hiɗen acciti waare. Fayda na waare nden nanngata on tigi, ko actu on tigi on. Ko femmbuɗaa waare o, si a waɗi ko nanngirteɗaa kon, hatta nanngeɗaa ka. Ko marɗaa waare o kadi, si a bonnaali luwaaji ko leydi ndin wallini kon, a bonnaali, a rewi la voie maaɗa, a wonaali intégriste, a wonaali terroriste, a waraali yimɓe, a barminaali, a jogaaki bombo, a jogaaki ɗum, a yahi jokki dewal maaɗa, a yaade ka juulirde juula, a yaade ka golle ma golla, a jogii jikku moƴƴo, a jogii comportement moƴƴo, mi sikki mi heɓataa problème. Hay tawaɗaa ɗum, Nelaaɗo men tun no maaki en accitu waare men nden. Wallahi, wonaa min wowli, wonaa ben an, wonaa karamoko an, wonaa soro an. Ko Nelaaɗo maaki, "Qassu ash-shawariba wa afu duha." Fembe sukun, e sunsunngooji ɗin, acciton waare. Ko Nelaaɗo maaki de. Annditee non e yiɗi Nelaaɗo. Pellet e yiɗi Nelaaɗo ka. Ko honɗum hayno waɗen ko o yiɗi kon? Hiɗen reeni jooni hay kay politicien ɓe ɓe yiɗuɗen ɓen, sago men ko ko welata ɓe kon ko ɗum watten ka. Tawre ɓe naatata e aljanna, ɓe naatata e yiite. Nelaaɗo men on non. Allahu akbar. Oɗo gorko, yo Allah waɗu barke e makko, tabintina ɓeyngu makko e waɗgol jilbaab on. Allah newnu mo kan kadi o accita waare nden. Mi waɗana on ɗo qissa on raɓɓudu kon. Goɗɗo, min janngide no Jamia Islamia. Kono na groupe gooto men wonno. Ko kanko jalni men koy haala kan. O yahi ƴamugol ɓiɗɗo bappa makko. Jiwo labaaɗo tawi mo jarribaa non, mo wii sinaa on ɗon o maaya. Jiwo on no jarribaade jaka liimaan makko, suka on no acciti waare haa moƴƴi. Ɓay o ari, Way ka bappa makko, bappa makko e ɓeyngu mum e jiwo on fof ɓe jooɗi ka nokku gootum. O inni tigi on, ɓe huni laawol wonde oo ɗoo ko an faalaa. O wi, "Ella o alaa, min ko ella gooto pet o jogii. On ɗon ella non, on ɗo mi wakkilaaki mo few, cortal wonki e mayre." Ɓe wi, "Honɗum?" O inni, "Nde waare. Min hakkunde an e waare fos aldaa men." Ɓe wi, "Ko nde ɗo tun?" O inni, "Hii." Ɓe inni, "A suka anan. Jooni no yiɗu ma kono o yiɗaa waare." O inni, "Awa gasi, awa alaa kon tigi waawi." O immi ɗon o yahi. Nandi o tawi paquet lancette gooto no fanɗi. O waɗi ɗi ɗiɗi. O ɓiiri haa o embi huttude guri ndi. Haa laaɓi poy, haa wokkude makko nde ɓuri wokkude suddiiɗo on. Awa, o aroyi. Mo pooɗita kufunu makko. O ari, "Salamu aleykum." Ɓe fayti mo taw. Ari mo. Omo moosa watta. Ɓe nodde joom ɓe jooɗi nokku gootum. A, o inni, "Eyo, ko kanko ni, ko anni kaari." Ah, o sifa ɗum ɗo welatanmi. Non, hannde a woni jeune jo. A woni finuɗo, a woni modéré. Mutawwa, a woni beera, a woni payko wongol beeraawo. Acciti bayi. Ah, sa ndaari no labiraɗaa. O wiya mo moosa, mo uggina, mo sikki ɗo haaju makko feewi. O wi, "A jombataa lan aduna." O wi, "Ene, ko hombo inni ya accitu waare?" O wiya, "Maƴƴiti kisan." O wi, "Na Nelaaɗo?" O wi, "Ko Nelaaɗo." O wi, "Min jiidirahum, a anndaa en wonde, en wondataa. A anndaa no mi wayi. Mi innama ya fembu waare, ya ha femba waare ma nde. A hulataa Allah." Allahu akbar. Tawa ya Nelaaɗo honto? A jombataa lan poma. O wi, "Sina tuuba, anniyoɗaa ɗum ɗo, a fillataako ɗum, donkina hoore ma kadi." O wi, "Mi tuubi, mi donkini hoore am." O jomboy mo ka sakkitoode. Idan haray, etoɗen acciten mbayɗen. Yandi yetto so ɓen noon, si ɓeyngu muɗum inni hakkunde an e waare ko wa yaaɓa. Haray. So ɓe, accen yetto goɗɗum. Nana, ko yette sojo. Yette sojo. Min, meɗa sana feega, min na ene. Ko honɗum an hay accita waare? Hiɗa wakkili assurance e ka l'islam, hiɗa wakkili ɗuma. Ko honɗum hay ta accita waare? O inni, "Hey, sana ko tigi tigi. Wallahi, mi yiɗi waare. Kono ɓeyngu an, mi suusa ɓeyngu an. Ɓeyngu an wonaani mi accitu waare. Fes mi accitu wo men seeday. Min mi accitu mo mi okke goɗɗo." Min anndi ko watta, invitan ka mooɗon. O inviti mi ka maɓɓe ɗon, min ari min jooɗi, min hirti haa moƴƴi. Kono ɗo jogiiɗo moƴƴi. Jooɗi, min yewti, min yewti, min yewti, min si sonnaajo on, mi waɗi mo dialogue ɗo. Min ene, Hajja, eyo ko an woni e dartaade ko Nelaaɗo maaki yo waɗe ko wi'a watta. E, honɗum docteur? Mi Allah dandan ɗum. Min e, ene, na Nelaaɗo inni yo gorko accitu waare? E, eyo ne. Min hii. E, a min ari mi anndaa, min docteur, wallahi min waare welataa lan. Ɗum no leeɓi ɗi ngaray, no ñaaɗi, no waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Min ni kono ko Nelaaɗo non maaki ɗum goy. E faala an e moodi ma ɗo hawti on ka aljanna on fow. O inni hii no welan mi, pellet, no welan mi, mi a accitude, accita waare nde. Nan, a heɓay baraaji ko newnuɗaa kon, ɓe heɓay baraaji ko ɓe acciti kon. O inni a, wallahi docteur mi newni. Hannde kay so yiɗi ɓe femba waare, haray ko kamɓe na min nani. Jazakumullahu khairan, docteur. Haray toujours sonnaajo gooto on kadi o lannditi ɗon kay, wo inni yo moodi makko raɓɓinɗin conci ɗin, wo kono haray o jaɓaali raɓɓinɗingol conci ɗin, wo mo faala yewtu mo ɗon, ɓay haray mo gawnanora kadi. Ah, anndi oɗo sonnaajo ko kalabanteejo. Ɓay jooni moodi makko farli mo piiji goɗɗi goo, kanko kadi ko o farla moodi makko ko Allah yamiri kon. Enen ko goonga ne. E, awa moodi o sonnaajo, hakkil ɗin conci ɗi, tadi hewtu ka horɓunde. Yaade haa ka takko horɓunde, kono tadi memu horɓunde nde nani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum o yamiri, ko noon kadi wonno conci makko ɗi. Wallahi a heɓay baraaji moolnaaɗi Allah. Ko yamirɗaa ɓeyngu ma yo waɗu ko moƴƴi kon, an kadi eto hara ko Nelaaɗo yamir ma yam ko moƴƴi kon, an kadi waɗa. Tan Nelaaɗo yamire saloɗaa, An yamira ɓeyngu ma inna yo waɗu bee o waɗa. No moƴƴi wallahi accitugol waare nden ɗo e raɓɓinɗingol conci ɗin. Yimɓe buy no sabotugol inna, muskoy no wi'a kañum diina fof ko ɗum. Na ɗum non tun woni diina dey. Kono non ɗum non kadi kaka diina jeyaagoy. On anndi, no woodi wiiɓe kadi, yani si a waɗaali ɗum ɗon, hara na a julɗo. Ɗum ɗon ko ella. Yani, fii a fembi waande ma a raɓɓa, a juutini conci ɗin, wiyataake na a julɗo. Ko a julɗo. Kono non, ko a julɗo wonɗo e waɗde bakkaatu. Kono timmini. Pellet, sa a raɓɓiɗini conci ɗin, a ɗuyti, a acciti waande, ko wallahi a heɓay baraaji. Si tawi ko sabu Nelaaɗo, ɓay miɗo anndi min pellet, hara na ko Nelaaɗo maakunoo ko, so yino miɗo ɓiiri nde waare an ɗo. On tawa ñande o ñande ko lancette mi ittirayno kooƴe. Kono ko sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wallahi no feƴƴi, no ñilka mi harayno, kono sabu an, sabu an Nelaaɗo maakata mi accutu, mi salo accutugol, sina hara taw reway ka wonki an maa ka jawdi an. Donc hara yo o accutu, wallahi so raɓɓini ɗi conci ɗin, o accuti waare nden. Ɓeyngu makko ɓornike conci l'islam. Emba ɓe haray ɓe fokkiti. Min na haray ɓe timmini l'islam on de, kono non haray ɓe heɓi buy. Naam. Shukran, haray lanndal makko sakkitingal ngal, wo docteur, ko honno goɗɗo waawata tabitirde hoore diina l'islam haa Allah ƴettita mo? Tabutugol diina, e tabutugol e hoore diina l'islam, goo taw ko ya toro Allah yo Allah tabintinne. Allah, Nelaaɗo maakayno, "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinik." Ala dinik. Allah an yiltindiroowo ɓerɗe ɗen, wonde tawa ko ɗum ɗo ɓernde nden yiɗi, wonde tawa ko ɗum ɗa nde yiɗi. Allah tabintin ɓernde an nden e hoore diina. Ana e jokki ɗum ɗon tun. Etoɗaa kadi janngaa siira yimɓe moƴƴinooɓe ɓen Nelaaɗo, sahaabaaɓe mum ɓen, Abubakir en, Umar en, Usmaan en, Ali en, Khaalid bun Waliid en, Imaam Maalik en, ɓe yimɓe moƴƴinooɓe ko honno ɓe wuurirnoo. E yimɓe men gaanin ɗo, yimɓe moƴƴuɓe. Etoɗaa hara a janngay siiraaji ɓen, ndaaraa ɓen, ñentinaa ɓen. Ko ɗum waɗi annabaaɓe buy ko ɓe sakkitata du'a, "Wa alhiqni bis salihin", wattidan e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Etoɗaa wondaa e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, duumodaa e maɓɓe. Farillaaji ɗin, ɗi Allah farli e maa ɗin, hara ɗi fuutaaki ma. Laaɗo maaki hadiis qudusi, Allah no daali, jiyaaɗo an o ɓattoraali lan ko ɓuratan mi welde wa si o waɗi ko mi farli e hoore makko kon taho. O serta non mo ɓeyda ɗon kadi naafilooji haa mi yiɗa mo. Si mi yiɗii mo, haray ko mi woni tere makko ɗen, mi woni komandiiɗo mo, hannde kadi tere makko ɗen watta ko boni. Naam. Haray jiwo kadi o lanndii ɗo, wo ko honɗum woni ñaawoore ɓee mawɓe tawata hara jooni si ko maamu, ɓe inna ɓe jommbinta ɓiɗɗo maɓɓe on maamu, si ko Labe, sifa ɗin mo inna ko iwruɗo ka nokku ngootum ɓe jommbinta. Ɗum ɗo ko e aadaaji meɗen, ɗi iwrata ni nara ni. No woodunoo ko ɓe taskinoo e mum. O anndi hari mawɓe men ɓen law, kamɓe na jawle ɓe ndaarayno. Ɓe ndaaray asko on tigi on e diina makko kan. E ɓe ndaaray sifa ɗin alhaaliiji. E ko ɗum waɗi woɓɓe haa jooni inna e menen ɓay ɓen ka no woɗɗitii. Mais haa ɗo e Telimile, ala men hay kiɓiɗɗo amen on. Ɓen mawɓe ɗon, jooni ko faljere, no annda faljere no e muɗum, ko ndaaretee e suka, ko diina kan e jikku moƴƴo on. Laaɗo maaki, "Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Laaɗo maaki, si tawi ari ƴamugol ka mooɗon sagata, mo tawata on hoolike jikku makko, on hoolike diina makko kan, ndaaree diina e jikku, jaka wonde no hawta, wonde no serta. Tawi jikku makko on e diina makko kan no holni, okkee mo, sinaa ɗum ko bone wonata. Ɓe mawɓe ɗon ɓe falju. Kono si tawi heɓike kadi ka takko ka hoɗo on tigi ɗon, mo tawata jikku ngun e diina kan no timmi, haray si o okkaama kadi ella alaa. Kono non tawi e fii ɓay oo ɗoo ko mo Telimile maa oo ko mo Pita maa oo ko mo Labe to, mo woɗɗitii o okkataake. Naam. Jazakumullahu khairan. Wo ko honɗum woni ñaawoore on gorko yennayɗo ɓeynguure sonna makko, esiraaɓe makko? Gorko yennayɗo esiraaɓe muɗum ko dugula. Nelaaɗo no maaki e hadiis, neɗɗo ka ɓuri handude e heɓirde teddungal, kaka ɓiɗɗo makko okkitira e ka banndiraawo makko okkitira. Ko ɗon o ɓuri foddude e heɓirde teddungal. Tawi noon ko ɗon yawre nden iwrata, haray ko dugula. Kono ɗum bonnataa dewgal ngal. On tigi yenni esiraaɓe muɗum, si ɓe jaɓitaali, bonnataa dewgal ngal. Kono noon haray moko bayagal alaa, ɗum haanaa neɗɗo haanaa waɗde ɗum. Ko waɗi mo anndi barki, goɗɗum ko Allah waɗanta neɗɗo, goɗɗum ko mawɓe makko ɓen waɗanta mo, goɗɗum ko kanko faggitanto hoore makko. Haray on tigi watta hila moƴƴi, taw on tigi haa yennugol ɓeyngu muɗum moƴƴa, na fe noon yennugol esiraaɓe muɗum. Ɗum ko dugulayaagal anngal jikku moƴƴo. Enen en anndaa ɗum. Woodi esiraaɓe ma, so naɓana ɓe haɓɓere goro. Kono accu noon yennugol ɓe ngol. Kono mi nana woɓɓe no wiya ɓeyngu muɗum, ɓii dugula. Ɓii mo hulataa, hersataa. Wallahi, mi naniri ɗum noppi am. No hulɓini yo. Haray jazakumullahu khairan. Haray lande sonnaaɓe ɓen en darike ɗo taw ƴetten seeɗa kadi hankiiji ɗen Bruxelles, inchallah. Landal ka darinoɗen ɗon ko goɗɗo landino, sino sella ka goɗɗo jannga Fatiha, ma Ikhlas, hara himo sujji. Fii hono no woodi du'aaji goo to wo ɓe yi'ay hara no inna ya janngu Fatiha laabi jeɗɗi, ma Ayatal Kursi laabi nayi. No sella ka wata sellude? Sellata, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, miɗo haɗa janngol Alqur'aana, ka mi waɗi rukuu ma ka mi waɗi sujuudu ɗon. Janngata, sellata ka on tigi jannga Alqur'aana tilawatan, si on tigi waɗi rukuu ma si on tigi waɗi sujuudu. Nulaaɗo maaki, miɗo haɗa. Shukran. Jazakumullahu khairan. Haray landal hikkiingal ɗon ngal, haray ko honɗum goɗɗo himo heɗitaade khutuba, kono o alaa nande ko imaam on woni e khutubude kon few, sabu mankugol microji ɗin. Ko yo jooɗo o jento tun, kaa himo waawa jantagol innde Allah maa janngol Qur'aana kene? Mo alaa e nande khutuba ko almaami on woni e khutubinde kon, ko haani kon ko yo jento, wonaa yo janngu Alqur'aan, wonaa yo janto ɗon innde Allah, ko yo jento. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. On anndi khutuba on, ko kañum lonti darɗe ɗen ɗiɗi ɓeyteɗe ɗen ka fanaa. Ɓay on anndi juma on ko fanaa lonti. On khutuba ɗon ko ɗum waɗi, naa yo on tigi wowlu, naa yo on tigi memmino, ittaɗa, wattaɗa, ɗumanno, ko yo on tigi jooɗo o heɗo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man massal hasa faqad laga, wa man laga fala jum'ata lahu." Mo memi kaaƴe, woni fijirgol kaaƴe koy, ma fijirgol téléphone on, ma fijirgol piihoy, haray waɗi samakala, waɗi samakala haray wala juma. Dagaaki ka o waɗa ɗum ɗum fof. Naam. Jazakumullahu khairan. Goɗɗo landi wo o nani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nulaama e jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen. Wo si tawi selliiɓe nulaama e jinnaaji ɗin, honno Nelaaɗo yottinirayno e jinnaaji ɗin? Naam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o nelaama e yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. No o yottinirayno e jinnaaji ɗin, hiɗen anndi, ka Suuratul Jinni, jinnaaji ɗin arii, ɗi heɗike ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam janngata Alqur'aana kon, ɗi yiltii ka yimɓe majji, ɗi waajaade. Ko ɗenngal honngal yarli hiɗi faamayno, kanji haala Aarabu kan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no faama haala majji on, ko Allah anndi. Kono kan, Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ɗo o neli Nelaaɗo e yimɓe ɓen wo, e jinnaaji ɗin wo. Ko ɗum woni ka Arafa, o maaki kono ɓaawo ton, ɓen anndi wonde ɓaawo pelle ɗen ton, o maaki ko ton woni darorde musiɓɓe meɗen ɗin ka jinnaaji. Ay no dagi, ko on no yottinirno, ko Allah anndi. Kanji non ɓay ɗi waawi arde ɗi heɗo, ɗi nana, ɗi yaha, ɗi yottinoya. Naam. Inchallah. Shukran. Jazakumullahu khairan. Haray ko honɗum woni ñaawoore on sonnaajo ƴettuɗo reedu haa o gayni, o yilti o bonni reedu ndun kadi? Sonnaajo ƴettuɗo reedu haa gayni bonni reedu ndun, yalli ko e zina o ƴetti reedu ndun ka, ko moodi makko o ƴettani reedu? O ƴettu reedu ndun tawi o faalaaka jibingol fewn ɗon, o faalaa hakko ɓiɓɓe ɓe woɗɗondiri. Accident non heɓi e nder yiidiigu ngal ngal. Ani hakkunde makko e moodi makko? Hakkunde makko e moodi makko. O sowi non. Tawi non o faalaaka o wi'a ɓiɗɗo njandaari, o bonnoyno reedu ndun e ɓaawo ganndal moodi makko. Oo ɗoo waɗi bakkaatu moolanaaɗo. Emba o anndaa ko o waɗi honno. No gasa o ɓiɗɗo mo o bonni ɗon, no gasa ko o ɗoo ittanano Lagine fof tampere nden. Ka, embale hannde ɓiɗɗo no woodi ko dankoree. Hino Cerelac, hino Similac, hino Nutrilac, hino lac, hino lac. O lakkitay ɗon haa boobo njanɗa ka. Menen Saudi, menen Saudi nun. Menen hitaande bee ko ɓiɗɗo. Ɗum ɗon ko ɗon woni normal on. Ko si manki ɗon, mais ina en bakari no hawji. Hein? Mbeɗa woni ɗo e mo Kenya, ɗo e Abdul Qadir Jababa, kanko ko lebbi 10. Lebbi 10, hara ɓeyngu makko jibini. O inni, mi inni mo, "An ko intaji sanawi." O inni, "An hiɗa wakkili, an ko lebbi 16, 17 wonata hakkunde ɓiɓɓe ɓen. An hiɗa wakkili, haa feƴƴiti." Almuhim, dagaaki ka o bonna reedu ndun, maadaama docteur ɓen wi'aali so o bonnaali reedu ndun, o maayay, maa o nawnay, maa o ñaway. Ko waɗi ɗon kon waɗi ko harmi. Si tawii non ko law o waɗi, maanaa ado lebbi 4, ko waɗɗii mo ko tuubugol, toro Allah yaafuyee, donkina hoore makko, wulla e Allah, toro Allah yo Allah yaafo mo. Diya waɗɗaaki mo. Ammaa si hari wonkii waɗaama e mum, ɗo ko o ittuɗo wonkii, haray no woodi ko o yoɓata. Kanko, diya makko on feccete pecce 10, sappaɓal diya makko on ko ɗum o ittata. Hombo jonnete gasaynooɓe ronde on boobo ɗon on, ɓorde e moodi makko haa e neene gooto e makko kanko. Si tawi hari wonkii waɗaama, ɓorde lebbi 4 heɓi yeeso ton. Ma o ɗaɓɓa, o ara ka men ga men jonna mo, yette soojo, woni ko jiwo, woni ko gorko. Ghurra aw walid. Ko ɗum haray o duwa ittude, naam. Jazakumullahu khairan. Oɗo ko mo ko gorko woni ko lanndi, wo mi waɗi tatouage, mi tufi nuuru an ndun kadi, kono hari ko fewndo jaahiliya. Mi anndi non jooni waray gorko duwaaka tufaade, o duwaaka waɗde tatouage. Ko honno mi waawata tuubirde jooni, si mi ninsi? Annadamu tawba, ninsugol ko tuububuye. Jooni na e huunde fawaaki mo ɗon, ɓay o waawataa uddude. Si mo waawnoo uddude, o udda. So o waawataa uddude, yo terto ɗon. So o waawi non uddugol, waɗi amaliya jirahiya, o udda, haray no ɓuri moƴƴude. Kono hannde kadi so tuubi, o alaa bakkaat ɗum ɗon hannde kadi, attaibu mina dambi kaman la damba lah. Haray toujours lannde Bruxelles ɗen, haray juulugol ɓaawo imaamu, hara imaamu on sellinaa Faatiha on, hara non no woodi sellinɓe Faatiha ɓaawo makko ɓuri mo. Honɗum woni ñaawoore julde kanko imaamu on e julɓe ɓaawo makko ɓen? Ɗo lanndal ngal no muumi, en foti anndugol anngal sellingol almaami on ko haa honto hatti. Lahano on o anndi no ɓurdi, no woodi woɓɓe goo hara anngal sellingol ngol bonnataa maana, no woodi woɓɓe hara bonnay maana. Ko haani ɗon, on almaami ko haani ko ndaarugol ɓurɗo sellude jannde wo, o acca on ɗon wona almaami, kanko wona ɓaawo ɓaawojo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. So o jaɓataa ɗum, yo ndaaru ɓurɗo sellinde wo, o ɓattoo takko makko, hay si ko e gunndoo, ɓe naata ka chambre, ɓe ferma, o janngina mo ɗon haa o waawa. Ka tawata karfeeje ɗen no ɓoyli ton fof, o ɓoylita. Al ilmu bit ta'allumi. Ta'allam fa laysa al mar'u yuladu aliman. Wala akhu ilmin kaman huwa jahil. Yani ganndal ko janngetee ɗum. Taw on tigi hersi. Yo so faalaaka wonde, o faalaaka iwde ka almaamiyaagal, yo ndaaru ustaasjo goo, karamokoojo goo, ɓowrinɗo Qur'aan on sellini, kamɓe ɗiɗo tun o inna mo, "Hee, ko beru men non nani. A anndi ko mi almaami. Anndi kon mi almaami. Wane, beru men ɓe." Ɓeya, awa, o tawoya mo ton, o ɓe ferma baafal ngal, o janngina mo ɗon, haa o ɓowrina Faatiha on kam bete. Si Faatiha on selli, ko lutti on kon ko ñawi wo, hatta julde nden sella. Kono weto Faatiha on kam sella. Jazakumullahu khairan. Lannde Bruxelles ɗen, haray est-ce que hino sella ka sonnaajo kadi ufino, wano worɓe ɓen ufinorta non, ko balɗe 10 sakkitori suumayee? No sella ka sonnaajo ufino, si tawi sartiji ɗin fof no selli. Menen ka amen juulirɗe amen ɗen Konaakiri, mi yi'aali ɗon ka sonnaajo gasta ufinaade. Ko waɗi, waɗanaaka, sonnaaɓe waɗanaaka place mo tawata no isolé, tawa yiitere yette so ɓen hewtataa ton. Ɓay non ko non wayi, tawa ufino ɗon haa yette soojo moltanoyoo mo ɗon jemma. O wona faabe ga, faabe ga, haray o wongo ka suudu makko, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Amma non onon gastay ɗon mari ka o wona hara fermoto, hara mo anndi ɗo, si Allahu lan non jaɓi. So wonaa hoddiro Allah e climatiseur hewtataa nder ton. Ɗon haray himo waawi ufinaade. Sonnaaɓe Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ɓe ufinuno ɓaawo makko. Kono non, a sonnaajo on o heɗugol ka suudu, mi tañini ko ɗum ɓuri moƴƴude. Nani? Shukran, jazakumullahu khairan. Lanndal hikkingal ɗon ngal, ko non ñaawoore on sonnaajo tawata o buumataa hoore makko nden, o taarataa few? Sonnaajo mo buumataa hoore mum nden, taarataa hoore mum nden, ko sonnaajo wonɗo e waɗde bakkaatu njano, Nelaaɗo maaki, "Almar'atu awratun", sonnaajo ko awra. Oo ɗoo, yo Allah faabo mo. Ari e ka hadiisu al Isra wal Mi'raj, ɓe Nelaaɗo yi'unoo no lettee, noone letteeji goo, ɓe haɓɓiraa sukunu maɓɓe no hiɓe junnitaa. Mborɗe no yalta ka kundule maɓɓe e ƴiiƴe, ko rewɓe accitiranooɓe nii sukundu muuɗum, accitiranii daande muuɗum, weeɓitanoo worɓe jananɓe yo ɓe ndaaru haa ɓe yoodoo ɓe mbelƴindoo. Ɗum ɗoo ko huunde harmunde. O sonnaajo ɗoo, ko o julɗo goy, en wiyataa ko keefeero, maadaama emo juulude, emo seedii wonde reweteno alaa sinaa Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Allah neli ɗum, kono noon mo jogii bakkaatu moolnaaɗo, si Allah yaafaaki mo ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no waawi ka o lettiroyee ko neeɓi ka nder yiite, hay so o ƴawoyay, kono o sumoya haa o ɓuya mure, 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 o wontoya hembuure. Si tefoore Nelaaɗo e tefoore moƴƴuɓe ɓen si hewtoya mo, yo suumu hoore makko nden, ko honɗum ɗum lorrata mo? Ko haani kon debbo julɗo e debbo keefeero no haani sertugol. Naam, ko Allah wi'i en ka Alqur'aan, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna." Nelaaɗo yeeto sonnaaɓe maa ɓen e ɓiɓɓe maa rewɓe ɓen e rewɓe julɓe ɓen, yo ɓe jippin e hoore maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin, tiggaaɗi maɓɓe ɗin, yo yuppo, yo jippo, yo suumu. Nelaaɗo yamiraama yo yamir ɗum, o yamiri ɗum debbo julɗo on, ko hayta debbo julɗo on waɗa ɗum. Allah yo o debbo yo waɗu ɗum e rewɓe julɓe ɓen fof, aamiin. Shukran. Jazakumullahu khairan. Est-ce que hino sellana baabaajo ka o jaɓita ɓiɗɗo makko e hoore dewgal sunna e farilla, hara ko kanko woni ko resini mo, hara ko aldaa woo e ngantooji ka diina Lislaam? Dagaaki, sinaa hara ko debbo on wi'i faalaaka gorko on hannde kadi. No ara, si tawi jooni debbo yi'aano gorko, ko ka foto tun ɓe yiɗno ka Facebook maa ka ɗum ɗo, wonde o sikka no rawni jaa tawa no ɓawli. So o ƴettinoyi, o tawoyi debbo on tawi waawataa wondude e oo ɗoo few, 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 waawataa tottude haqqeeji makko ɗin. Naam, si aroyi e ɗin ɗon, tawi naa sabu jawdi, o naa sabu o ari o yi'i aduna goɗɗo goo, no sella ka o torto hoore makko, gorko makko on jonnita mo. Kono mawɓe ɓen tun, inna jooni menen men jaɓiti. Si tawi erooji ɗin alaa yaade seeɗa seeɗa, goy menen men jaɓitay. Jonna erooji ɗin, ka woni lewru be, bugoɗon on bugge jooni 100 euros. Wonde hay si ko 50 euros tan men heɓay saaku maaro. Ye kaawe, ɓen no kelɗi haa ɓe danki men, ɓe yejjitaali men. Kono si woni on alaa e naɓude hay huunde. Jooni ɓe innama, "Hee, menen men ronki o jorogol ni, men jaɓiti, men joɗni mo edda." Haanaa few, dagaaki, haray kadi dewgal ngal bonaali goy. Haray ado lanndal sakkitoral ngal ɗo, sonnaajo wattugol ñiiƴe. Ko yowugol ñiiƴe ɗen ɓuri moƴƴude kaa ko jasugol ɗakkudi ndin? Sonnaajo wattugol ñiiƴe ɗen no dagii si tawii o moosantaa sinaa moodi makko. Karamokooɓe ɓen fof no fottani, hay wi'uɓe yeeso debbo on wonaa awra. Ndaare Cheikh Albani no wowliri non kañum e karamokooɓe goo. Hay wi'uɓe yeeso sonnaajo na awra, hiɓe wi'i ko naa yo ɓeydu hay huunde e ŋari ki Alla waɗani mo ki. So o waɗi maquillage, o waɗi kale, o waɗi liñ, o wujiiɗa, o wojjiniiɗa, o ɓawliniiɗa, o rawniniiɗa, haray waɗɗike mo buumugol ɗum ɗon few. Ko non kadi ñiiƴe ɗen, si o mannike ɗakkudi ndin, o cukki, o mburini ɗakkudi ndin, ma o watti ñiiƴe ɗen, ma o tuppi toni ɗin, o ɓeydi to ŋari, haray waɗɗike mo buumugol ɗum ɗon, hara ko moodi makko tun yi'ata. Tawi o waɗi ɗum, o waawi ɗum, ella alaa. Woni o plombu, woni o ɓori o wattu, woni ko kaŋŋe o waɗi, woni ko kaalisi, woni ko sila, woni ko ƴi'e, no o gerdi wo ɗon haray, ella o alaa no dagii. Kono non, yo moosan moodi makko tun. Naam. Haray lanndal sakkitoral ngal, hari ngal laaj on jaabike ngal naanen dow to, kono haray buy hino ɗon hatonjini nanugol ngal fii ka golle. Mi yalta e bimbi hara leere subaka on hewtaari. Mi waawataa gollugol kadi ka golle ton. Patron on jaɓataa. Jooni non ko honno mi waawata gerdude? Ene mi hawtindira e waqtuuji ɗin, mi juuloya en gros si mi arti, kaa ko mi accu ɗon juulugol ngol, ɓay si mi juulii to mi yaltinay lan ka golle. Wa jazakumullahu khairan. Haray lande luttuɗen e wattiriiɗi kadi janngo, inchallahu. Waɗen information ji ɗin, du'oɗen si juulen, inchallahu, nafoɗen. Kala ka neɗɗo gollata, tawa waqtu julde fuɗɗoto haa waqtu on gasa fes, tawa on tigi waawataa juulude. Ɗon ko patron on woni jaɓataa ba. Ko honɗum ɗen golle ɗon no harmi, dagaaki e julɗo golla ɗen ɗon golle? Yo accu ɗen ɗon golle few. Dagaaki on tigi mooɓindira waqtuuji waɗa en gros. On ne yo accu to haa tuma hewti o, o waɗa ɗon fanaa o, alansara o, futuro o, geeƴe o. Dagaaki o ɗayni hoore makko, Nelaaɗo maaki mo hawti waqtuuji ɗiɗi tawanaa nganto. Haray o ari e dambugal njanal e dambuɗe yiite. Annden dewal Alla ngal no senngo dow taho ɗaɓɓere aduna nden. Si a heɓaali ka gollaa ɗo'o, a heɓoyay ka gollaa nokku goo. Leydi Alla ndin no yaaji. Wota mo faaɗina hoore muuɗum. Wota sikku jooni awa si a ɓay emploi no satti, si a ñeeñini haa a heɓi ɗo, awa si ɗo fuutike ma heɓataa hannde kadi aduna pooma. Taw ka enen men jonnete gese no woodi, a soppay rema reena. Soɓe. Yo neɗɗo yo eto o inna mi wuuray e hoore diina kan. Kala ka mi wonata e hoore diina kan, fa biha wa ni'ma, moƴƴi, kono so mi wonata e ɓaawo diina. Ko ɗum woni soɓe o. Woni hay patron ɓe goo, sa yeetike ɓe hee, min si mi gollay ɗo, si mi juulay dey. Si ɓe anndi ko a itti, hiɗa kelɗi, ya wakkili, a hunnay aadi, a aray l'heure, a gollay, a ɗumanoto. Walla ɓe jaɓanta. Ɓe na ta neeɓu tun. Awa ta neeɓu tun, ma yahu to, ara men reenaama. Si ɓe wii ɓe sali fes, inna ma salama. A heɓoyay goɗɗo goo, man taraka shay'an lillahi, awwadahu Allahu khayran minhu. Aray, jazakumullahu kulla khayrin wa barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.